Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe hettiyankoɓe Dental Diine TV ko woni hen sukaɓe e mawɓe rewɓe e worɓe woɗɗiɓe hen e ɓadiɓe hen goto kala e mon wiyama assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. En garti kadi e yewtere men ar hetto paama. Hande noon eɗen bismiɗo musidɗo men kiɗe men sabi Allah biyeteɗo Mahmoud Diop gonɗo to Ngaye Mékhé. Yewtere ar hetto paama ko yewtere wande lowdi. Bisimilla ma ketki wasata ko pamɗa hen. Ceerno Mahmoud, bisimilla ma, aɗa wawi salmitade calmina on saha gadda lowdi yewtere ma bandiraɓe keɗo wasata ɓe paama hen ko yiɗɗa haalde ko inchallahu taala. Assalamu alaikum Ceerno Yaya Ali. Mi salmitima, mi juurima, mi ñaguima Allah moƴƴere an Ceerno Yaya Ali mbaɗɗomi invité oɗo émission. Mi salminima, mi salmini kadi hettotoɓe fof wonɓe nder Dental TV ene ketto ɗum émission ar andu paama. Min komin Mahmoud Diop, jeetam ko Mahmoud Diop, jeeyami ko Ogo kono oɗo saha joni joɗimi koye ɗo Ngaye Mékhé ɗo, Ngaye Mékhé Sarapir hakkude Tivaouane e Kébémer. Mine ɓesnam ko ɗo kadi gollotomi ɗiɗo dumonaji ɓennuɗi ɗi tan ɓoyani ko ƴettumi retraite jami e fofterem. Kono ha joni kam eɓe jaggimi yoɓe seytuma liggotomi jaɓani mi ɗacca jii ko yomi continue e wallude ɓe e banggue mo kedmo arde garnomi ɗo ko yiwtude tan jewte aduna pamnoje jiyaɓe Allah wone façon ngaji ɗi ganduɗa ko hen liggotomi walla ko hen liggottomi e wonɓe e banggueji kewɗi. Minen min jogui ɗo ko ONG o ne wiye RADI, Réseau africain pour le développement intégré, RADI, RADI. RADI noon koko ñiɓirɗo mum ko ɗo e Sénégal e Dakar, kono ene liggo e leyɗele kewɗe, liggo ɗo e Sénégal, e nder Sénégal au moins région ngaji ɗi fof, sona région Tambacounda on tan woni mi yiyani ne waɗi activité ji. Heewi département ji emin liggo toon yiide wallude miskineɓe tan, beele eɗen dolna ɗumen, eɗen guitti ɗumen, balla ɗumen ittude e caɗele mumen. En mbawi ittude ɗumen caɗele kam, kono eɗen balla ɗumen beelen gummo e caɗele mumen. Caɗele to banggue guura, to banggue safara, to banggue ndiyam, to banggue weeyo, to banggue jangde ɗemɗe meɗen gonɗe gaaɗe gonɗe e Sénégal ɗe, Jolfe en, Pulaar en, yo banggue hen fof, région fof tan e ɗemɗe ɗe kalata. Mbaɗa classe uji d'alphabétisation ɗe ganduɗa waɗete partout. Kala hen ɗo min jogori wadde projet mamin gardine jangde taw ha jomumen remoɓe, awoɓe e aynaɓe mbawa mana windude, wawde haalde ɗemɗe mumen, ene binda ɗum, ene janga ɗum, ene kaala ɗum.
ke ko wadde classe uji kadi min ƴeewa moniteur uji alphabétisateur uji tawi jannginoɓe ɗumen kenaare duuɓi ɗiɗi tati haa jooni men mbawa huutorade ɗemgal ngal no moƴƴi. Eyi to bange projet ji ɗi noon min keewi ko arde e wuro ngo ganduɗa manam gure ɗe ganduɗa ngala ndiyam ene caɗi ndiyam ene satti e guro men taw jogii ko boyli walla ni ngala boyli eyi walla taw boyli ɗin goɗɗi ɗumen walla taw en jogii forage uji bonɗi ɗi kutoraka walla hen taw ko jogii forage uji ɗi meeɗani waɗede utilisé ko noon ko forage uji kewɗi ndiyam min gaddana ɗumen château d'eau mbaɗa ɗumen château d'eau mbandu tan jimo wuro ngo ene sero ɗum ndiyam e gure saraji mum e waɗe robinaji saro e nder wuro he min kewani addude ndiyam tan kadi min goppira noon min kewi addude ko ndiyam min mbaɗa kadi aménagé gese taw kamɓe gaddi leyɗele mabɓe waɗe tiyoji jaaha e gese he saro waɗe robinaji e basiŋaji ha gesa ba no wawa fodde fof won hen ko 2 hectares uji ɗiɗi won hen ko hectares uji tati won hen ko hectares uji 5 won hen ko hectares uji 7 ha no wuro ngo foti tan voilà min dokka ɓe awdi min dokka ɓe engrais min balla ɓe kaɓirde ko wayno peeluji en pikkuji en kala ko ene hutore e ngesa taw ko ngesa roseteɓa min balla ɓe mana no didorno no ɓe kowiri ngesa ba taw ko rewɓe e worɓe fof ene woodi hen gure ko rewɓe tan min liggoto taw ko rewɓe ɓuuri tampude seeɗa ene woodi hen gure ko worɓe e rewɓe fof ndentata ko noon ko wawno fof ko kañumen ko men kalata caɗele mumen min jewtude men min ƴeewa so tawi koɓe kaali ko noon woori mbaɗa dégagé priorité ji min puɗo waɗande projet o wona jomumen kaali tan keeɓi projet ko min jiilo financement ji so min pewni projet ha fewi min jiilo financement ji min jogii musidɓe men bailleur de fonds en wonɓe leyɗele kewɗe ɗe ganduɗa ene mballa min e financement ko kañumen tottat min financement minen min jaaha min ngollo ɗum e nder gure he taw ko manam hooliɓe min eyi service amen o noon ko mana ko radio wiyete ko 1985 o sosa guila nden noon amo golla domaine aji kewɗi noon so Allah ko liggoɗo e Sénégal liggo e Mali liggo Guinée Bissau ene liggo Gambie min liggo Mali min liggo Centrafrique République centrafricaine min jeeyino kam hamin puɗɗi Uganda ni ko noon ɗon gasani taw noon e wonno hareji ene tusala min kayti ɗon fona leyɗele ndeƴaɗe ɗe fof min kewani jabde yaade hen gati a liggoto waɗat golle ma hareji histoire uji fof ngara bonna ɗum koɗo deeƴi tan ko deeƴi min kewi tan wadde bureau ji amen e activité ji amen koɗo deeƴi tan Sénégal noon Mali e Guinée Bissau e ɗum wonde Guinée Conakry projet ji amen ene keewi toon so Allah activité ji ne keewi yo wawa haaldude fof kono mami tongu ɗum tan par ce que domaine aji ko wayno hen droit de l'homme ni défense droit de l'homme wallude yimɓe mbeɗa ene keɓa haqqeji mumen e banggueji ɗi fof walla sokaɓe onon de enen donki dañde toppiri ɗumen gati ngala ko joɓi avocat onon de minen min ƴettano ɗumen avocat min
nawa ɗum waɗa monté dossier waɗa joomum défendre waɗa joomum plaidé ha yalta ha yaltine so joomum kadi yaltinama kadi ƴeewe no jangginira meccal ko ngal wawi wonde fof ko ngal ɓuuri yidde ngal ɓuuri famde jangguine métier hokke financement waɗa projet ji kakidiɗi joomum liggo ɗum taw koko natno prison yalti hande so yalti sa yaltini neɗɗo e prison sa ɗacci ɗum a wallani ɗum no joɗori kadi sa rentaki caɗeɗe ɗe ngarat mum rutto kadi waɗoya kadi musibaji goɗɗi ha rutto nder prison ɗum waɗi pour jaggude ɗum bowal ga sans hokkuɗo ɗum no wurdi taw tampinani waɗi jomumen so jalti ina kewi ƴewnede meccal jangguine meccal ngal ha mbawa walla senen jogui meccal mballa e financement hoyno maraîchage en arboriculture future en nani ndemaji banggue e fruit ji ande e ko wayno ko non menuiserie leɗɗe menuiserie métallique en on menuiserie aluminium en ko joomum yiɗi liggade après wallite ɗon ha beele ene wawa dañde entreprise muɗum walla au moins daña ɗum wurdi eyyi ɗum kadi on banggue goɗɗo kadi ko banggue décentralisation c'est à dire eɗen gandi commune aji ɗi e mairie ɗi ande e même on saaha ko adi ɗum kadi région aji ɗi foof ene joguide conseil régional walla conseil municipal on saaha ko conseil rural communauté rural wonno joni fof wonti commune aji ko noon liggotoɓe hen ɓe ko addi ɗumen ɗon ko ɓuuren heede politique taw ngalana ɗum gandal no jogori ko ndesɗa ko voilà min jewtude e maire o min jewtude conseil ɗi min ƴeewe expert uji ɓe ganduɗa ko anduɓe tigui rigui ko banggue décentralisation ndendino ɗumen nokku goto mbaɗa ɗum formé yontere walla balɗe sappo walla jonte ɗiɗi ni ha jomumen ganda rôle mo conseil rural walla conseil municipal foti wadde joué o ɗon ɓe jangguine ɗum tan haɓe mbama ha paama hen saji hay maire uji ni to ganduɗa rôle mumen fomen mbaɗa sobile jangguine ha mbawa ha ganda exactement ko yimɓe paɗe e mumen ko laamu ngu faɗe e mumen ko comme ça si ummima ɗon on saaha maɓe mbawi jokkude golle ɓe liggono jeeɓe Allah ɓe ɓe liggodo e laamu ngu ha no hannirta ni kono so joomum anda waɗa tan ferñoto tan ko enen haalpulaar en ko mbiyata ferñe tan jomumen jaa tan koye ko jiiɗi wadde ko taw wona gandal werti ɗon eyyi to banggue dowri ndi komin liggoto ɗon ko wona kadi ɗum kadi min liggoto e nder guure mawɗe walla ni hen saaji won hen ene nanda ko liggoto taw ko liggoto ko watte ko activité ji batte ɗi ene waɗa e dowri he ene waɗa e ville uji he ko way hen no microfinance ni microcrédit ɗum ko fond uji ɗi ganduɗa min mbaɗa ɗum placé e groupement ji ɗi ɓe mbaɗa ko comme no comité ni ɓe mbaɗe formé no ɓe mbaɗirta géré kalisaji ɗi eɓe ñamlo eɓe liggo eɓe joɓa joomum ñamlo liggo ene joɓa ene ñamli to kadi liggo ene joɓa taw nde ñamli foof ene itte hunde mofta ko ene wiyete épargne ko waɗa épargne ko namdi ko ene waɗa épargne ko tolni ɗon 15%, c'est à dire ɓurnoga saf moftat buuɗi tati banggue e nder banque he so yooɓi so arti kadi waɗa noon so yi noon hankkadine ha joomum tolnima ɗo ganduɗa mana ene wawi yahande hoore mum ko mofti ko ene wawi oppude fond de crédit o yaha continue e ligganade hoore mum taw ñamlaki ɗon totte kala ko mofno rutine totte
kañum yaha jokko golle muɗum taw waɗan dépendre hay goto ɗum wiyete microfinance fuɗɗorto noon ko microcrédit tourna tati ko crédit tan ganduɗa jomum wawi ƴettude caɓannayi ujunere temedere ujunere teme ɗiɗi ujunere woni million ene liggoro ɗum ha chaque fois nde leggi to noon waɗa épargne 15%. nde dañi doole ɗo wawi yahande hoore fof oppa ɗacca kadi wonɓe continue eyyi so yeehi noon ha hankantina ɗum juutoyi ha kalisaji mabɓe keewi ɓe dañi kene waɗe mutualisé tan mbaɗnaɓe comme no mutuel ni mutuel épargne crédit mahane bureau ji mumen ƴettene personnel uji men waɗane formé personnel uji men gérant uji ɗi e caissier uji tan taw en mbawi kañumen ko men joganade ko men mutuel mumen mbawa jokkude golle kañumen taw mbatta kañumen ko men watta ñamlirde yiɗɓe ñamlade anandi ene mbaɗa géré kalisaji mon tawde wonti xaalis o ene ɓeydo so ɓe dañi hen ko ganduɗa ken wiye million ngaji ɗon hanke tin waɗede mutualisé tan waɗe comme no bureau ni ɗum noon kom ko heewi eɗen mbawi haalden ko noon en jubbat tan oɗo saha joni amin jogui mutuel ɗo Pekes ɗo joguino mutuel Thiès Kaolack e nder Kaolack on kam uddi joguino mutuel Kébémer e bangeji kewɗi dal nokkuji kewɗi nder Sénégal joguino mutuel te leydi fof kadi ndi jaaɗa e leyɗele kalme ɗe hono majjum ene toon eyyi kadi heddo noon kam leydi ndi garɗa fof ene jogui tan kañumen ko ɓuuri had katojinde ko ɓuuri wonde activité ji mon ko ɓuuri wonde priorité ji mon ko noon min dusat jomumen kam kala hen ɓe min jotodiri min dusat ɗumen e nder jangde e nder technique e nder conseil appui conseil ha joom wano horum so yi ha wawi ha ɗiggini on ɗacce waɗa tete yara koyɗe mum continue min jokka golle kadi min jaada e woɗɓe mbaɗino kadi ko wayno barrage uji digue antisel taw ko barrage uji ganduɗa ene nanga ndiyam taw ko ndiyameje kaɗɗe baɗɗe lamɗam ha wasa ruttade e nder kolaɗe ɗe aɗa gandi lamɗam o wawata yadude e ndema waɗi barrage ganduɗa ene wawi hadde lamɗam nadde e nder ndemereri ndi ene bonna ɗum ɗum waɗi mbaɗi digue antisel ko heewi e nder Casamance Djibanar par exemple mbaɗi toon digue antisel e ko wawi noon e guure kewɗe Goudompen e tout ça là joni noon e nder ɗiɗon liggeyaji noon ɗi min mbaɗa ɗi min ɗanno hen saji leyɗele ɗe min liggotoɗe fof kam min jaaha e guure dow guure ɓurɗo woɗɗude e guure min jaaha ɗum ala foɗɗo min naata wayno département ji en commune aji en avant communauté rural en hay guure manɗa cattuɗe nadde e nder Sénégal min tourne ɗumen min mbaɗa encadré e min mbaɗa ɓe formé mbaɗa ɓe conseillé e kono nde haajuji daña caggal leydi fof kadi min jaha toon jahade caggal leydi e sehlaɓe amen nanɓe gandi banggue liggeyaji bailleur de fonds en ONG ji taw kañumen mbaɗi min invité walla minen koye men ƴetti initiative min jaaha min jillo ɗumen walla jiiɗa wadde ko organisé ko eno conférence en walla colloque en dente ɗe ganduɗa ko dente jewte tan anduɓe pour ha banggue domaine goto kam kala ha ɗigga mbinde hen rapport taw ko rapport nafo carete e nder aduna he nafo miskineɓe e nafo jangguɓe ni ha étudiant ji ene jangga hen e ɗiɗon rapport aji ɗum waɗi kadi Allah waɗi kam en jiilima no fewi machallah en jiilima e banggue ligguey o kadi yilni en e nder aduna he ɗum kam ko sababu liggueyaji ɗi wona yaade tourisme walla yaade ene huyde na ko noon ko mbaɗete invité tan jaaha e banggue liggueyaji ɗi min golloto gaɗi ko ɗum kadi nawata min e nder aduna he
leyɗele kewɗe noon jettima ɗon wayno bagge Amérique o États-Unis yeehi New York laabi ɗiɗi walla tati, yeehi Boston, yeehi Washington, yeehi Colorado e ko way noon e ɗum fof noon ko bange Amérique o. Bange Europe o jettima France laabi kewɗi, yeehi Angleterre laabi ɗiɗi, e Suisse jeehi toon laabi 4, gotol ngol kam ko jangde nawno min toon hande jangde kenara hitande formation, nde formation gasi garta formation kadi koko jokkodira e liggeyaji, ɗim liggotoɗe sa arti tawat ɓeɗo wawde wallude kadi yimɓe ɓawde jogade hattan wallude miskineɓe. Bange Europe kam jahari bange France o, bange Suisse o, jahari comment dirais-je encore Angleterre, wiyate Royaume-Uni. Nde Royaume-Uni en jeehi Londres, en jeehi Écosse, en jeehi Irlande du Nord, en jeehi kadi Hollande, nder Hollande jeehi capitale kadi ɓenni kadi ha La Haye, cour international de La Haye toon kadi jillima toon. Eyyo to bange Amérique latine noon jeehi Brésil, jeehi Costa Rica. Wonno ko Amérique latine jeeya. Bange Asie o jeehi Japon, alwali en jeehi Japon. Nder Japon en kaɗani Tokyo, en ɓenni ha wuro ville ne wiye Kyoto, en jettima kadi Osaka. Ɗum noon ko conférence uji ɗi bange ndiyam nawno min toon, forum mondial de l'eau nawno min toon. Mbeɗo ɗum kenara 2 semaines walla 3, kono yatana arta, wona goto tan yatana arta, sa fof jaaha. En jii noon kam to bange Afrique aussi en jeehi ko leyɗele ko wayno Côte d'Ivoire en, Mali en, Guinée en, a famide, Burkina Faso, Togo, jeehi comment dirais-je encore, en jeehi Togo, en jeehi Uganda, Uganda, en jeehi Malawi, kadi min kawroton kadi so min jiɗɗo min jaari fof min kawrata kadi ko hono amenen ganda ko façon ngaji liggéeyaji ɗi mbaɗata ko kañumen koyemen kadi ko ɗum mbaɗata. So tawi ko conférence minen fof min kawrto min dokkodira haqqillaji. Eyyi so min kooti kadi min jokkodira e réseaux sociaux ji walla internet et tout, min continue e jewta men, emin binda, min tottodira bindi amen pour wadde projet ji ɗi ganduɗa mana ene nafa ɓe to, ene nafa ɓe ga. Kala hen kadi ko oñi kadi min onco ɗum e nder batuji he, e nder peeje. Dandi kam oɗo saha joni financement ji gussima so Allah, nde tawno tubakoɓe kañumen ballatno en, liggotono ko wayno ONG ji baɗno biyeteɗe Christian Aid to Londres, liggotono ICO to Hollande, min liggotono hay USAID Amérique, USAID guddade mo Donald Trump uddi ñande no, USAID ko kamɓe dokkatno ɓen kalisaji ene liggono ɗum e nder aduna hen jokkodire ONG ji Afrique. Développement et paix, ko way noon e koye no mbayen leydi, wayen leydi développement et paix, et puis organisation aji en saji ko mawɗi, en saji ko towosi, kono fof noon kam ene kooli min, ene totti min kalisaji men, emin liggoro min mbaɗa rendre compte, kadi waɗete évaluation aussi. Jiɗɗo wadde évaluer projet ji fof arat
adda consultant ji mum waɗa évalué anda komin golli so tawi kono min mbino ni kono min mbaɗi so taw caɗele min dañi hen caɗele ɗe so ngala e yo hol résultat ji mana tan min keeɓi e nder projet ɗiɗon holko ɗum jibinani miskinaɓe holko jomumen dañi hen holko jomumen manquera hen holko jari ɓuccude so tawi ɗum ɗon tottama manam kadi ene keewi hawrode kadi leyɗele goɗɗe min jooɗo minen fof min kuufo ɗiɗon rapport aji min mbaɗa ɗum évalué so yonti kadi audit kadi waɗete audité kamɓe koye maɓɓe ko ɗum kadi koye peeje maɓɓe koye démarche maɓɓe jeeya kala hen ɗo jola wadde audité ɓe garat mbaɗa audité haɓe ganda exactement kalisaji tottoɗa ɗi mana holno jogorɗa ɗum so tawi a waɗi no mbiruɗami ni tawde ko projet winno projet ko waɗano ko windano ha labti ha goto fof andi objectif uji mbanɗen visé ha goto fof anda activité ji mbanɗen identifié e nokkuji ɗi toɗɗinɗen wonde ko toon ligorɗo so rewɓe so worɓe so sukaɓe so mawɓe yo ande en mana ɓennene ko padno hen ko kala ko coyinno hen ko so tawi jiiɗum e nder golle projet ɗi ko wawnen fof winde tan ha feewa alors min dentoya banggue goɗɗo min ƴewtudo min ƴewtudo mana komin golli ko woni joni noon e nder ɗanolɗe fof kam en jangi hen ko heewi en jokkodiri hewɓe en jangi hen ko heewi en paami hen ko heewi en jeehi kam ha ganduɗen kadi aduna o ene serti a yeehi leyɗele joom jogui doole ɗe ko mbiyeten pays développé ko ma yi hen gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa a yiyano ɗum ma nan hen gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa a andan ɗum ma andu gueɗe kewɗe ganduɗa andan ɗum ko ganduɗa miijino ko ni ɗum ɗo kam ene nder aduna hen ngam ko wontanma hen kadi ɓamtare to banggue pinal e banggue gandal sa arti kadi ko waɗi continue hutorade ɗum e nder liggueyaji liggoɗɗa ɗi intelligence artificielle mo nanta ɗo yimɓe ne kaala o ko hunde nde ganduɗa mana joni oɗo saaha joni ko karalla kese ɓooyini ko fuɗɗa ɓooyi ko watte taw ko en coyna ɗum tan walla en nana ɗum joni en jumpima hen no feewi en gandi tigui rigui ɗum ɗo ko haqqille ko intelligence ko gandal tigui rigui gotgal kala mbinoɗo o waɗani yaha andi kam ɗum no woodi te ene waɗi ko nafata waɗi nafoore ene woodi kadi ko bonnata ene woodi kadi ko bonnata gati gueyruji jeyata ɗo joni ɗi ko wiyete guerre hakkude Iran e États-Unis Israël jeyata ko mbiyata drone ko ɗum fof ko intelligence artificielle waɗɗo ɗum guidé mais ɗo ɗum werla fof eɓe gandi ɗo ɗum yanoyta e so yani ko bonnata taw hay goto yadani mum kañum tan yahata ɗum ɗon fof koye karalle kese he ene woodi kadi ko ɗum on banggue mo kalmi o kam ko bonande guerre kam moƴƴani ko bonande ko ustare ko noon ene woodi kadi ko banggue heɗɗa o mo ganduɗa ko banggue moƴƴo banggue gaddo gartan e ina maade banggueji fof noon to banggueji fof noon to banggue jangde éducation to banggueji ko faye agriculture ndema ko wayno élevage ni tout ça là kala hen ɗe neɗɗo darotno ene golo e juuɗe muɗum walla e doole muɗum joni ma machine aji en goodi ɗi ganduɗa kañumen komen ɓe mahiri ɗum kono feewi no fewnirta taw so tawi ko irrigation ko machine aji ɗi mbaɗata réglé ha ko dosara ko ganduɗa exactement no foti ndiyam cohluɗa pour rosde nangam hectare taw kadi wona ko ene bonna ndiyam taw ko toɓɓat tan ko jiiɗa rosde ko so yi ha foti waɗede entretien exemple tan dokkat man banggue agriculture
ko machine aji kadi mbaɗa ɗum entretenir onendi enen mbiyata arano mbiyata tataɓo kamɓe ɗum ko entretien taw ko gese jaaƴe ɗe ganduɗa ɗum neɗɗo wawa rewde hen e nder ko machine aji tan ke mbowi toppita ɗum kañumen gawata ko kañumen ko machine aji ɗi lorata ko machine aji dosata taw ko machine aji mbaɗata engrais ɗum ko ɗum dosé ha dose o haaɗa exactement ɗo foti haadde ɗo taw haydara hen bonta wala so ndiyam bonnetake so engrais bonnetake ande so tawi ko produit cafrowo ñabuli ndemateri kadi haɗa tan koɗo jaaɓi taw machine aji ɗi mbaɗa ɗum réglé ha fota ande taw haydara la ko ɓurtata haydara la hen ko mankata ɗum ko intelligence artificielle ɗum ɓe mbaɗa ɗum réglé to banggue Israël enen koɓe saasiyaɓe kono ɓe pooriti ngal banggal banggue ndemateri e banggue technologie agricole so élevage ne ko noon te nayyi beyi e baali taw qualité ji men mbaɗe amélioré ha ene ɓeydo hewde mbarude ene ɓeydo hewde kosam e nder gande ɗe mbaɗata intelligence artificielle o taw kadi yimɓe toppito ɗum kewata ko ɓuren hewde ko machine aji tan mbatte organisé foɗa informatisé fof pour que joomumen mbawa wasde ƴettude yimɓe hewɓe ɗum noon kadi on banggue kadi ene addi ko ŋaali on ngal heɗɗa no ŋaali gati ene ɓeyda chômage ɗo ujunere neɗɗo fotanno liggade so tawi a waɗi ɗon peeje e gande kese ɗe karalla kese ɗe ha ala ko liggotoɗon so wona 50 neɗɗo walla 100 neɗɗo so heewi andi ɗum ɗon chômage o heewat liggeyaji hankkadi en gustora ko machine tan liggoto ɗon kadi ustare ngal bangal on banggue ene waɗi inconvénient no feewi donc ene waɗi avantage ene waɗi inconvénient noon ko noon aduna o yaari en mbawa sala ɗum kadi ha aduna o ko ari fof hande to wonata duuɓi taw ko yeehi kadi ha ɓeydima fewnitede ha to banggue économie o ha ɓeydo sellude banggue social o ɓeydo sellude ko banggue technique o ha ɓeydo fewde a famille banggue gartam to rendement ji ne tout sala fof ha ɓeydo wadde gartam taw kadi kala hen ko waɗa ande nante koye technologie ji aduna fof yiya jiɗɗo yiide fof taw en wawi nadde e site uji ɗi site web uji ɗi naata hen yiilo ha yiita ko yiɗi yiilade ko jangga hen ko foti janggude ko ande ƴetta hen ko foti ƴettude ko so ƴetti kadi ne wawi sarde ɗum kala mo yiɗi tottude ne wawi tottude ɗum tawa ummaki ɗo joɗiɗa ɗo eyyi ko ɗum ni tan no mbimi mara mi yewtono on to ngal bangal seeɗa tan jubbat tan seeɗa tan wate émission juutat no feewi so tawi en mbiɗe naata e détail uji kono noon ko jiiɗen e nder aduna he ko ɗum ko banggue goto banggue heɗɗa woto e nder aduna he sa yi nder leyɗele ɗe e nder continent ji ɗi e avantage o noon kadi ko en jirlima to banggue aduna en jii aduna kono kadi en jii ladde en jii gure ɗe gandi ɓe tigi Sénégal won ɗannotoɓe ganda taw gandi tan ko ladde ganda leydi ndi kono Allah walli kam leydi ndi eɗen gandi ɗum tigiri leƴƴi ɗi fof en jillidiro men hani Haalpulaar en won Seerereɓe won Joolaji a famille woni Mankagne en woni on fof Fulɓe en Fulɓe Jeeri Fulɓe Waalo e Fulɓe Fuuta fof en jokkodiri nde en gandi aadaji mumen pinal mumen en gandi ko jiiɗi e ko gañi ɗum fof kadi andini en ɗum ko yiilade to banggue dowru ndi aɗa yaha aɗa yiilo e banggue dowri a tika aɗa ƴetta avion aɗa yaha niveau international ɗiɗon ɗi sa ɗiɗon ɗi expérience uji ɗiɗi ɗi sa jokkodirude ɗumen ɗum hokkuma
ko tubaak wiyata capacitation waɗma capacité pour ha mbawa jogade expertise to domaine mo jiɗɗa wadde expertise taw kadi domaine aji kewɗi kadi wonko jiyata hen wonko coynoɗa hen tawa ɗandi ɗum eyyi ceerno Yaya mi salminima mi juurimama ñaganimama Allah moƴƴere cudde balɗe moƴƴino batene an e hettotoɓe foof ko ɗum tan jirnami haalde hen haade a waɗi kam invité noddi kam har mi yewtane bandiraɓe mi haala hen ko gandumi kono mbiɗan kam gasata ko maayo tan yaha no oori yaha a juɓɓaɗen seeɗa tan ko heddi ko goppa eno oori yaha kono en jetti Allah en nelaɗo mum e nder carriére meɗen kam en wonko jannguɗen hen kede kewɗe ɗe ganduɗa jiiɗeni ɗum ni nokkuji koɗɗen ɗi ala e banggue Fouta o tugatma tan Dagana tan ha fayi Bakel jiiɗini ɗum pour beela jomumen kañumen ene keeɓa hono ko leƴƴi goɗɗi leyɗele goɗɗe ɗe keɓata ko alors en cippirama hen noon ngal banggal pour ha min mbawa yettade nokkuji ɗiɗon voilà nokkuji Fouta nde mburdi Fouta ndi pour ha ɓen enen mbawa hutorade arsukaji gonɗe nder aduna he kutoro gande gonɗe nder aduna he kutoro relation ngaji gonɗe nder aduna he Allah walli en kam on banggue en puusi kam ha en jettima e nder Fouta tugatma Podor tan ha fayi Bakel sirisaji amen ndewin ɗon ha Hamadou Hunare en jogino tan projet ji jogoto tan maire Hamadou Hunare o to façon ngaji kewɗi e maire Podor to façon ngaji kewɗi donc so Allah jaɓi wasa kadi gongol sen gartoyi gongol eɗen mbawi wadde aborde question ngaji goɗɗi walla ɓeɗon luggiɗinde ɗeɗo jewte kono mbiɗan tan kam ɗeɗo pelle biyeteɗe ONG ɗe ene kewi nafoore so Allah kewi nafoore ene jogui relation ngaji kadi en gandi leydi ndi kono kadi ene gandi leyɗele aduna ɗe en jogui hen relation ngaji baɗɗi fayida ɗi ganduɗa so wonano crise jahowo joni e nder aduna he yo mana yatan ken ɓeydoyo yatan ko ɓeydo wallude kono joni aduna o fuɗɗima jiiɓade seeɗa to banggue crise financiére koppareji gussiɗe tawi tubakoɓe ko men kañumen ɓuuren hewde caɗele joni donc gussi ko poranno wallude en ko kañumen ene balla yimɓe mumen balla mesnineɓe mumen to banggue inondation ko banggue jeeruji ɗi famille réfugié ji jiyata partout kañumen ene dañi dal kamɓene koɓe toppiti ɓe gussi ballal mabɓe no fewi to banggue Afrique ga on jii joni Donald Trump uddi USAID projet ko projet bannoɗo doole nde projet bannoɗo doole ballanoɗo leyɗele ɗe kono noon ay on jii uddi foof ɗum kadi wonko ussi ko heewi wonko ngalni ko heewi wonko adde caɗele mi salmini on mi juurima on ñaagodi mon Allah cellal kisal e balɗe juuɗe battane moƴƴe Allah jaɓanen korkaji men yaafo en pergude men rene ɓesguji men rene diineji meɗen ja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko min Mamoudou Diop to Ngaymehe liggotoɗo RADI réseau africain pour le développement intégré jeeyade wuro ne wiye ogo jeeri e Janjoli sara Wourossogui ko mi salmini noon ha gongol kadi ceerno Mahmoud a jarama yewtere nde tonguima kadi paamawo faami kadi a jarama anne kadi e arde notitade yewtere men a hetto paama a jarama yo Allah yoɓ moƴƴere yewtere nde waɗi fa'ida a haali hen gandal ganda ko ni wayata anda andina faama famina e kadi en kaaldi koye hayno wonde kadi
wononno ene kaɓorɗe he ko musidɗo men giɗo men saabu Allah biyeteɗo Abdoul Aziz Xumma wonno e jaɓɓade koɗe meɗen ko musidɗo men giɗo men saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal wonno e haalirde he ko ceerno men ceerno Mahmoud Diop to ngara ñehe mehe on jarama wassalam ha gongol